17 lewru juillet ita hande ujunnaje nogas e tati 2023 ɗo e Daaru Hijrati ganduɗa en joddi e ceerno meɗen khalifa meɗen hono Cherif Mouhammad Saïd Aidara radiyallahu ta'ala anhu en jodde makko ɗo e gurdam hono jiyaɗo Allah mawɗo mo ganduɗa eɗen mbawi wiide koye sahabaɓe Cheikhna Ahmad Tijani wonno saabu o wurde makko mi wiye Cherif Mouhamadoul Hafiz to Unfani to leydi Mauritanie min jinno namdade tan Cherif Mouhamadoul Hafiz bibbanamin e gurdam makko seeɗa e kadi holno ceerno Alaji Mouhammad Saïd yitiri oɗo nokku holko addani kadi ceerno Mouhammad Saïd yaade toon yiiloyade nokku e nokku o kadi nde o yiiti ɗum nde hol wasiyaji ɗi wasino ɓen wonɓe toon ɓe e no foti laabi kadi o yeki toon to Unfani o waɗi ziyara saɗa wawi kadi artande min hen emin cuɓi ɗum ɗon bisimilla. Assalamu alaikum wassalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ceerno Aliyu Kume ruttama salminago an e musidɗo ma sehel ma mbiyaɗo Allah musidɗo am sehel am ceerno Ahmadou Samba Lo mo ganduɗa alhamdulillahi rabbil alamin o raɓɓinaki e arde Daaru Hijrati mo namdo habaruji gurdam ceerno men radiyallahu ta'ala anhu ewo nani ko mbiɗa ko moƴƴi wonko ganduɗen hen seeɗa kono noon ko heewi hen ene majji en waɗi ɗum noon ko koddigal ngal wayi noon taw eɗen moƴƴiniri seeɗa ɗum woni Cherif Mouhamadoul Hafiz to woni to e to gonɗen gayni alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin ko adi hunde fof taw oɗo ceerno Ahmad Nere Ba ko kanko habrini oɗo habaru hono ceerno yitiroyi yanane nde e hoore mum eywa ɗum kadi kanko ceerno Ahmad Nere Ba ko neɗɗo moƴƴo ko jiyaɗo Allah moƴƴo ko denɗo Qur'ana ko janguɗo fiqhu ko piɗɗo ceerno ko ganduɗo ceerno ko gonduɗo e ceerno o yiidi e ceerno haqiqa gargol makko fof eywa to ceerno to taw ha o wona peranɗo Allah e nelaɗum ko 1975 to galle ceerno Nouakchott kanko ceerno Ahmad Nere o daña ko 1935 eyi ɗum way noon yen kabra ɗo e puɗɗe makko ɗe e nadde mo alqur'ana kadi alhamdulillahi rabbil alamin ko denɗo alqur'ana hono no mbimami ni moƴƴinɗo alqur'ana ganduɗo alqur'ana o adi jangude alqur'ana fof koto ceerno Belli Baba ceerno li kay heedi ko gandaɗo on sanga noon o ummi ɗon o fayi sahal nan so wiyanoma tan andu ko rewo Fuuta fayi Mauritanie o jangi noon e safalɓe ɗum waɗi kanko ceerno Ahmad Nere Ba no daɗimi duuɓi ni fof taw alhamdulillahi rabbil alamin somin potti tan min jewtata ko safatore omo nani safatore ha elle kanko so tawi woni omo haala ɗum fof so wona a yi ɓandu ndu a sikkata ko Fuutanke eyi jangi toon noon to safalɓe to ko toon o wawi alqur'ana Allah waɗi noon mo adi ɗon jangude o wiyete ko Salik wol Bouhili Assalim o noon kanko Bouhili o yiɗimo hokkude ijasa o sali nde wonno mi haalnima o adi jangude koto ceerno Belli Baba ceerno o sali o wi ko mawo o daña ha o yanane ɗiggi moƴƴi feewi on sanga fuɗɗa jaba ala kulli halin kanko o adi fof hawrude e Sidi El Hadji Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu ko seedi baabi en 1962 en 62 o hawri e ceerno ko seedi baabi
o yiɗi ceerno o yiɗi ceerno o yoyti e ceerno o jaggiti ceerno o jaggi e muɗum laawol cheikhana ahmed tijane radiallahu taala anhu ha allah waɗi noon ceerno ari Nouakchott ceerno laawol mum gadigol toon ngol ko 1964 on sanga noon yimɓe ɓe hankkadi ngari e makko no feewi taw noon on sanga dental ngal so si Nouakchott kono ceerno yettaki nokku o kanko ne o arani ɗon taw allah waɗi noon eɓe luuno suudu koye ndun ɓe juulanno min e hooram mi ari Nouakchott laabi kewɗi kono taw on sanga o futani o arani e galle ceerno he wonno ɗon ko ceerno Sada Dieng jokenaji ko on wonno ɗon allah waɗi noon ɓe mbi ceerno minen noon joni emin jiiɗi dartanamin nokku tomin ndewa allah taw emin mbaɗa allahumma anta salam amen hono no waɗirton ni ceerno noon yehi to Mouhtar Wul Dadda taw on saaga ko on wonno mawɗidi o ñaaguima mi yiɗi nokku to yimɓe ndewa allah onne kadi so allah tawde ko goonga ko jiyaɗo allah moƴƴo kanko Mouhtar Wul Dadda onne kadi yamiri e gorko gooto no wiye Ousmane Acci on wonno to domaine o wi on tottu ceerno parcelle fof parcelle ina yaaji kono noon an mbiɗa yiɗi tottama parcelle aji ɗi gandanɗa hoorema ko 7 sabu oɗo jiyaɗo allah mo jiimi o omo jogii dental manngal mi jogori rewde e makko ko ɗum waɗi noon parcelle aji ɗi wona hono noon tan ala ɗum waɗi tawde e wayi noon o wimo parcelle aji ɗi 7 ɗi so ɗi ndendinama 4 ɗi gonata ko jamaka 4 ɗi ya gona galle makko ɗum waɗi noon jamaka diida jamaka e hoore mum nde mbayranmi nde tawi janji mum ndi ko métre uji 18 junni ndi ene wona métre uji 10 ɗi ɓe ɓeydi ɗum noon jañi ndi kadi ha woni métre uji 4 yanti hen woni métre uji 22 juma ka hande ina wawi nawde ujunere neɗɗo ɗum woni juma Nouakchott ɗo taw ko adide ko jananmi e kabaru ceerno Sidil Haji Hammat Saïd eywa amma noon ko namdiɗa Sidil Haji Hammat Saïd holno yiitiri nokku o kanko je ceerno Ahmad Nere haalata kanko ceerno Ahmad Nere o wi nde ceerno yahata e nokku he ko omo andi ceerno no wano on sanga no wano e alawiyankoɓe kanko Cheikh Mouhamadou Hafour koye alawiyankoɓe o jeeya an noon aliyam wata e jiɗ alawiyankoɓe ɓe eɓe jogii geɗal manngal to cheikhana Ahmed Tijani radiallahu taala anhu e saktude laawol cheikhana Ahmed Tijani ngol e nokkuji ɗi gaa ina jeeya heen e Sidi Salik Limamul Wadani on ko min tigi e hooram mbiɗo iniri ɗum taaniraagelam kono neɗɗo jiyaɗo allah moƴƴo on Sidi Salik Limamul Wadani ko chérifaji on ne kadi totti laawol ngol e Sidi Ahmed Tahar to Suufa on ne kadi totti laawol ngol Cherif Mouhamadoul Mokhtar to Haay on ne kadi totti laawol ngol ceerno Hamme Baba Talla to Cilon on totti Sidil Haji Hammat Saïd radiallahu taala oɗo silsil kadi ɓe mbiyata ko silsil sarifaɗo so ɗum ɗo fof ɓenni ko namdotoɗa ko fof nani Sidil Haji Hammat Saïd radiallahu taala anhu ko neɗɗo mo ganduɗa jooliɗo e diggol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ko jooliɗo e diggol cheikhana Ahmed Tidiane radiallahu taala sabu mbiɗa joɗottono e makko so alawiyankoɓe kaali hen hunde tan o darto o deƴƴa ko juuti taw ko min tan e makko no Cheikh Mouhamadoul Hafour goɗɗo on mo on innira on ko giɗo ceerno wonnoɗo mawɗo on Cheikh Mouhamadoul Hafour so sifinoma hunde seeɗa tan e jumla e gurdam Cheikh Tidiane tan kanko ceerno o deƴƴa o sens o kisi taw min mboɗo jooɗi sera maɓɓe mbiɗa yeeɓa ceerno holko wiyata o wiya oɗo ni jiyaɗo allah biyeteɗo Mouhamadoul Hafour oɗo de wiyaɗo allah biyeteɗo Mouhammad Baba
ɓeeɗo ɗiɗo ɗe kay ko annduɓe cheikhana ahmad tijani o wi neɗɗo noon wawa anndude cheikhana ahmad tijani so wona anduniraaɗo allah sallllahu alih wa sallam ko sa anndimo ha gasi nde puɗɗa faade cheikhana ahmad tijani kanko Seydi Hadji Ahmad Saïd o haali ɗum ɗo mbeɗa jooɗi ɗum waɗi ceerno alhaji Ahmad Saïd yooli alawiyankoɓe ɓe o yiɗi ɓe so artino laawol ko mamoudiyatu mouride yime so omo yaha muniyatu mouride yime o yiɗi muniyatu mouride nden ko alawiyankoɓe mbaɗi ɗum haa on Mouhammad Baba o waɗi deftere wonde jimɗi ɗi kewani no feewi hedde jimɗi 30 kawti tan min mbaɗa reeni nde ɗo nden deftere nde ina hawni no nde wayi e laawol cheikhna ahmad tijani ina hanno tawa ceerno ahmad sambal o ina jannga nde ñande fof jimol gotol tan moƴƴi ina jeeya e ko haali heen e deftere heen ko famɗi o wi sohbatu man laysa lahu taalluqu bi cheikhina taqta'u aw tuawwiqu faj'alhumu misla tanayi tanabu wa huwa li ajli illatin qad yushrabu o wi la siyama in kanat il jamaa kathiratan lam tajtami liqaa o wiima e nder nde deftere taw an ceerno ahmad sambal o wonde ɓeeɗo ɓe ngannduɗaa joyitaake e laawol cheikhana ahmad tijjani jaggaani laawol cheikhana ahmad tijjani ngannda cheikhana ahmad tijjani njiɗa woto wondade maɓɓe o wii wondir e maɓɓe hono no laydu aɗa anndi falajel no wondirte no waɗi yarirte tan pour reedu dilla ɗum noon waɗɓe noon so haaju ma ari kutoroɗaɓe kono so haaju o gasi noon ɗaccuɓe o wi ala noon ko haali so tawi dental ngal ko maɓɓe ngal ko ngal mangal reenoɓe o ko ni o haali ha noon ceerno seydi haji malik radiallahu taala anhu joofinoma e nder deftere wonde nden carhinta ɗum ko jiyaɗo allah moƴƴo sahaba cheikh ahmad tidiane mo cheikh tidiane geɗe ko ɗum waɗi ceerno men ceerno ahmadou baro radiallahu taala anhu nde heeɓi jimɗi ɗi ittiɗi totti ceerno men ceerno ahmadou bo innaji radiallahu taala anhu o wi nawan alaji ma saydi sarhina nde machallah ɗum ko allah wiyante o waɗi deftere nde ko on sarhini nde nden deftere nan ɗo deftere mbiɗa joginde ende sarti e dental he ende woodi ɗum waɗi noon ceerno yiɗi alawiyankoɓe hitande fof o nde wonno tampere waɗi murtani o rendanaɓe lacciri o rendanaɓe sukara warga hadiyaji kalasaji o waɗanaɓe ko tiiɗi kala ko wawno kanko sidil haji hamad saïd omo waɗane alawiyankoɓe o yooli e maɓɓe o yiɗiriɓe noon ko sabu ɓeeɗo worɓe nayo oɗo siri mahamadou hafo e goɗɗo nan toon no wiye sidi salik limamoul wadani mo kalanmami nane o e goɗɗo nan toon no wiye sidi mouhammad lamine wol betti on kadi emo kalanmami e seri mouhamadoul hafo mo kalanmami ɗo ko sakkile o sehel ceerno o sehel makko o ɗum waɗi on so tawi ari no madina gounas haka walla ko wona ɗaka fof na ɗon ceerno jaɓatamo ɗaccidde ko yawi so tawi kadi sari faɓe fof gari baynima ceerno jaggamo ɗo ha addamo dal hillati ɗo o wona ɗo balɗe balɗe on sanga woni to Madina accitamo ko neɗɗo Allah mawɗo on ko waliyo Allah kañumne kadi timmuɗo on noon ceerno haafo innira oɗo ceerno haafo ala kulli haalin no ceerno yoolori e yiɗde Cheikh Ahmad Tidiane ko ni noon o yoolori hankkadi e juuroyaade Chérif Mouhamadoul Haafo mo namdo ko ɗaɗo o wi oɗo no Mouhamadoul Haafo hol nokku o no yitorto o wi wallahi nokku o no anda nokku o woni ko hedde Boutili Meat kono noon jaati gabri makko hannde ɗum ko majji ɗum noon no heewi e walliyaɓe men waddaɓe noon ko wayno ceerno Mouhamadou Boun Ibrahima soɓɓundini haa ɗum yiitira to sirru haa yiita on sanga noon o wi joni mi felliti yaade mi daaroya ɗum hami yiya ɗum o wimo ceerno toon no saɗi yaade de ko leydi ceenal leydi welani yaade te kadi sa yeehi a yettima a yiyataɓe dabɓe ko ɗo o wonno kanko noon ko nisɗiɗo haji Hamad Saïd o felliti yaade toon ɗum woni o fokkiti o yeehi en 64 o yeehi toon noon nde o yeehi nde kanko sidil haji Hamad Saïd radiallahu taala anhu o wi o ƴeewat oto mo gandanɗa hoore ma ina wawi sartude coquillage oɗon nganndi ko woni coquillage ɗe kaaƴon koñon eyi on sanga noon goɗɗo nan ɗon no wiye alhaji Hamad Takkal komi koreji moom kay haydinajo
amma takkala sow ko kay haydi ko on woni balluɗo ceerno e oto ben o noon sarsi kokkiyaso haa gasi on sanga noon o fayite fani o yaadi toon to nokku o to gabri o woni ɗo yanande to woni ɗo joni noon namdotoɗa ɗo est ce que ko ceerno wi fani walla ko ɓeya ɗum mi yenanaka e kanko ceerno mahamadou haafo noon nde ɓe pokkiti yaade yiiloyaade nokku o ɓe jiita ɗum ɓe mbaddimo e annduɓe nokku o ɓe jaadi e ceerno ɓe heen koye geloyɗi jaadu ɓeeɗo kañum ceerno kam yaadi koye otoji Abdoul Aziz kay haydi Abdoul Aziz Ba on ene jeeya e ko walluno ceerno otoji nawoɗi sete o nawa kadi ndiyameje e jooɓaji moon fof koɓe ñaama on sanga noon han kadi ɓe jogii so oto ceerno o ɓenni ɓe jolɓe e ben ɓe eɓe goni caggal beddo kaaƴe ɓe cara kaaƴe ɗe seeɗa seeɗa eɓe cara kaaƴe seeɗa otoji ceerno keddiɗi ɗi ina ngabbo heen ina ndewa heen ina cara kaaƴe ɗe seeɗa seeɗa otoji ceerno ina ngabbo heen haa ɓe jotti noon nokku o nde ɓe jotti nokku o hakkunde mum eɓe Abou Tilimite ina wona 100 walla 80 kilo à peu près haa ceerno ɓe mbi ceerno ko ɗo de woni bamule ɗe minen noon min gannda jaati ɗum gabri o woni taw ɗum kam koko warti han kadi mum ɓuyma keenal henndu na ara eywa goɗɗo haalani kam e nder kaawesaji Allah ɓe naati e nokku o ɓe ngari haa juuti ceerno jooɗi e nder leydi ndi dow leydi ndi jooɗi wertaani hay mbede ceerno ummi noon mbuubu ay joori ɗon sera ɗon ngu diwi kadi ngu yehi seeɗa ceerno rewi e maggu ngu diwi kadi ngu yehi seeɗa ceerno rewi e maggu fodde ko ene wona laabi jeeɗi ɗon noon ngu dari ɗon tan hankadi ngu dari ɗon haa juuti ngu diwi ngu fayi dow asaman ceerno wiiɓe ko ɗo ceerno radiallahu taala sidi haaj Hamad Saïd wiiɓe ko ɗo mbi ceerno minen min cikkande hedde ga e ɗum fonno wonde ɗo ceerno wi joni ko raɓɓe ɗe haala irteɗo leydi ndi seeɗa ɓe irti leydi ndi ɓe tawi toon alluwal hayre ina windi inde Chérif Mahamadou Haafo e taarih dañede mo e taarih mayde mo hol ñalande o daña hol lewru o daña hol hitande o daña e hol ñalande o natta e hol hitande ɗon ñalande nde o ubba nde o wirna ɗon e hol hitande o ɗum noon waɗi haa e sahaa momin windata oɗo nokku 2006 gabri o ina laabti ɗon momtaki ina yiya ina woni ɗon haa ceerno men Sidil Haaj Hamad Saïd radiallahu taala anhu o soodi girbeji o waɗi ndiyam o waɗi ɗon o soodi looɗe o waɗi ndiyam o waɗi ɗon o soodi kadi beyi o ɗaccitiɗi ɗon o wi beyi ɗine o waɗaniɗi Allah hobsulillahi kala ko ɗi jibini kala hen garɗo ɗon Chérif Mahamadou Haafo hottira ɗum yimɓe ɓe omo wondi e nene amen nene Zeynab radiallahu taala anhu on woni yummum Mariame ceerno oɗo on ne kadi kañumne kadi sooɗi looɗe waɗi ɗon sooɗi dammiɗi fawti e dammiɗi ceerno ɗi wi kañumne kadi tawama e golle ceerno ɗe dammiɗi ɗi haa hitande nde jahanmi toon laawol ɗimmol min Mouhammad Saïd en 76 e mi simi toon mi tawi ɗon dammiɗi ɗi ina keddi ceerno wi nokku o yo wurtini nokku o yo mahe nokku o yo haɗe ko ni noon hankkadi koreji maɓɓe ɗi woodi gummiɗo toon arti ɗo ceerno men oɗo Sidil Haaj Ahmed Tidiane Ba radiallahu taala anhu nde wonno kala ko ceerno waɗi kankone kadi alhamdulillahi rabbil alamina o ɓeydat ɗum haa yooɗa haa ŋarɗa o timminira ɗum no yimɓe fof cikkirano yo Allah yemo moƴƴere kankone kadi o dadi o mahi nokku o yamiri neɗɗo men gooto somi faayani
ko kanel naaɓe no wiye général Bocar Wane on yo wattu hakkille e nokku o e temps Abdou Diouf ɗum waɗi toon ko wayno ko forage ni waɗa e wayno galle ni maha a yikki sako ceerno wanno lokon kon ko woni loonde mawde ceerno ko wanno ɗon hono haymeyel ni walla nokku ko kanko ceerno oɗo o mahi ɗum o timmina ni ceerno golle mum ko ni o yitiri nokku o nokku o maha hande nokku o hoɗama wonama ɗabri o yitama kono noon e ɓural Sidil Haji Hamad Saïd radiallahu taala ɗum noon ko ɗo haaɗi heddi noon ko gurdam ceerno Ahmad Nere Ba nan ɗo seeɗa so yiɗi ɗum ɗo ko hunde seeɗa e ko o haalno e kabaru no ceerno yitiri nokku o ni ceerno yitiri nokku o no wawi noon hono no ɓeya mbino ma adan wonde nokku o berɗe majjano kam no wawi sellude kono kam ɓabri o kam majjino kanko de Allah holli yitoyi ɗum ɗon oɗo nde ɗo toɓɓere ko ɗo haaɗi joni oɗo to alhaali mo kaaɓe adduno Bocar Alpha Kane wona Bocar Wane wona kan jeyaɗo daabi hortonde oɗo ko Wane général Wane kadi mi nani kanko oɗo général Bocar Wane ko bammakko hokkuno Sidil Haji Mouhammad Saïd saret jamdi mo Sarif Alassane pusno gila Tamba ha Madina jokku on ko murten wonno bammakko won général Tamba eyi kanko général o ko Dakar oɗo woni nde ceerno yimbirta e uldaddande mi nani hen ɓe kaala hen docteur Bocar Alpha on no woni mo daabi hortonde on no woni wonno koye gouvernement kadi ɓuldata mbeɗa andi moni kadi on ministre sikku somi juumani mbi kañum wonno ministre des finances mbeɗa andi on on fewjino audience o ha guldadda woni recevoir no woodi woddi on no woodi on mbeɗa andi ɗum mbeɗa andi Bakar Ba kadi Bakar Ba sikkum fayani ko waali waali Bakar Ba on ɓera mbiɗa haali hen joni alluwal ngal mi winda hen ñande o aduna ñande o rotti Allah haalande min mi daɓɓani ɗum ɗo tongani ɗum ɗo ceerno Ahmad Nere e hoore mum ko neɗɗo giɗo ceerno no feewi ko neɗɗo kadi mo ganduɗa ono yiɗi sunna nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam kanko kadi o ala hen ɗiɗi gila ñande o yiidi e ceerno o meeɗa yaade hay ñande wotere kala yamiɗore ceerno ko o dariɓe hen o darani dental ngal Mauritanie tigi e nder leydi Mauritanie ndi kankone kadi ko yimɓe ganduɗa ñiiɓɓe laaɓɓe laɓɓinɓe ganduɗa alhamdulillahi rabbil alamina minen fof emin jeeɓamo min e ceerno Tidiane Tahir min jiidi e makko kanko omo yonde e ceerno Sidil Haji Hamad Saïd min tan e ceerno Tidiane Tahir wondinoɗon e makko ñande hen o wi ceerno mbiɗa yanema ha yawmal qiyamata Sidil Haji Hamad Saïd radiallahu taala anhu wimo ko noon jonirima kanko noon o wondino e ceerno Ali Ɓokki Jawe o wondino e ceerno Ousmane Talla hunaade ana woni ko jannginowo Qur'ana ɗon ɗo Nouakchott ɗo haa nde mbindanmi oɗo tagarede nde tawi o lomtinta hay goto kanko tigi jannginte Qur'ana haa o janngini ceerno Hamme Dia ko kanko janngini ɗum haa reeni Alqur'ana waɗi tajwid moƴƴini Alqur'ana on sanga noon on lomtimo e duɗal ke woni jannginde kono noon kankone kadi on ceerno Ahmad Nere omo jannginanno saria omo jannginanno loha tawa hay gooto o lomtinani ko kanko noon woni sababu sosde dente kewɗe e nokkuji ɗi sabu ɗo Rosso ɗo dental gongal ɗon ngal fuɗɗi ñiɓde ɗon haqiqa ko 1981 nde ceerno men oɗo radiallahu anhu ceerno Ahmad Tidiane Ba nde yehi toon nde ardinogal on sanga nde bindanmi ɗum ɗo nde ko ceerno Ahmadou Diop o jeeya ko hayre gollere
eyo kanko ceerno ahmad gollata de omo kanko ɗon ɗo ɓe wonduno ɗon ɓe haqiqa ko alhaji hammadi demba moussa so e alhaji bakkar ko waali e saydou takko si beelinaɓe aboubacry dia ko on woni lomtotonoɗo o e alhaji samba altene ba kasga e ceerno samba ba neere ɗon ɗo nowartoɗo ɗo to nuwasibo kadi o sippirama ha dental ngal dari toon no moƴƴi adnongal toon ko alhaji baro hayre on ko mawnum ceerno alkasim baro eyi onne kadi rutti to madina gay onne kadi ñalowma duttagol makko ɗo ɗo madina gounas oɗo jogii ɗum men e hooram toon gaali ɗum ɗo kanko o alhaji baro ko mawnum ceerno alkasim baro nda dental ngal kadi ina dari ɗo ina ñiiɓi ɗon to jouwérat kadi o dari heen haa jam dental ngal dari ɗon no feewi e adi wonde e maggal ɗon ko dawda booli ba on ko wolumnere on sanga noon ceerno harouna sall ari enne kadi ko ceerno abou baba ceerno men ceerno abou baba ɗo yano toon e 1975 on sanga addimo toon kankone kadi no harouna sall lasde makko o ko ñaabina mi sikki noon yettaki ñaabina kono ko sara kay heedi en to wonat eyo koni ngal ɗon kadi dental nan ɗon ha jooni ha kanko harouna o sall ko sehel am no feewi o wonno o natti 2005 o acci kadi ɓiɓɓe ahmad tidiane e mouhammad siraji eyo salamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah ɗato min namda ɗon kon taw laare ceerno amadou yejjimi seeɗa eyi to wadde somi faami wadde ceerno am seydi yitino ko 1964 kono 62 wi Mauritanie to sehil bayɓe o yettinoyki on sahaa o yettiyaki caggal 64 nde yitino ko on wurtimo toon kadi mo foti laabi eyi laabi kono mo 73 o kon ko ziyara mawɗo on machallah 73 mo 73 o ko ziyara mawɗo holmo yanɗa hen han ko an yahani ɗum fof yahani 72 e hoore mum 72 o yehi Mauritanie yaadi e Chérif Al Hassane ɗum kadi o yano ko ha on fadi o machallah laabi ɗi ko haɗi mi wiyamaɓe jogiiɗi tan ko nde wonno mbiɗa windi ɗum e nokkuji goɗɗi carodirɗi goɗɗuɗi kono haɗa e ƴewtede kadi ha yiiti e rende ni on saaga so Allah haaji ma en ngaro heen o wawide kadi alhamdulillahi rabbil alamin ziyaraji ɗi o yehi Mauritanie ɗi fof tawana moftaɗo nan ɗon ɗo Madina ɗo walla nokkuji goɗɗi kono noon erraji kadi na hen to par ce que hay daka ayne mawɓe o ɓe ko 70 kono daka ayne mawɓe ko 69 on hay juma o ɓerama ko 70 diida kono ko sakket 69 juma o samedi mo waɗa o diida o koye 69 samedi gartuɗo o ceerno hammadi misra natti on koye 70 ɗo noon jiiɓani ceerno ahmad sambalo en winɗo ɓe vindi toon e vindi toon ko 70 wona baɗondiri 69 69 eyi ceerno ahmad nere kay ko ni si waranimi laawol ngol machallah ha yettoyi ɗum fani ha yetti to bamuɗe ɗo joni holko mbawɗa ruttunade min caggal nde chéri mouhamadoul hafas heɓi lawol cheikh amadou tijane caktugol ngol haqiqa hol darde o darino e lawol cheikh amadou tijane kanko chéri mouhamadoul hafas machallah tabarakallah alhamdulillahi rabbil alamin nde o woni ɗen ɗon golle o totti Mouhamed Ahid Dahane won Mouhamed o hokki toon sahaba e makko mawɓe fodde yimɓe nayo mawɓe ɓenne kadi caati toon laawol ngol kono nde wonno safalɓe tawɓe koɗani fayda ɗum ronki rendude haqiqa
kono holko renita ɗum kanko e hoore makko o wii Mouhammad Lamin ngol baddi ngol ɗo laawol en carta ngol gaa no feewi kono fooftinta en tigi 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 saakugol ngol ko woɓɓe nan ɗon koɓe haalpulaar en woɓɓe ne ñoha bo wonde o hokkinoɓe hay inde ɓe ene jeeya heen sibil haaji Muhammad Saïd radiallahu taala an haala on ɗon ko waɗirta ngol ko sartirka ngol ko ɗemgal mum wona hono no Cheikh Oumar fetel mum jogi on noon wii on so laawol ngol omo sarta ɗum kanko ko ni o waɗata wona oya noon ko ni waɗata andi wona ɗum waɗi noon sibil haaji Muhammad Saïd radiallahu taala anhu o waɗi ngurdam makko ɗam e sakkude laawol ngol e reerɗinde yimɓe ɓe laawol ngol e hollude yimɓe ɓe malal mum e moƴƴere mum e nafoore mum no wayi aɗa yiya ni haami ɗum ceerno Ahmad Samba ɗum wino ceernaade gooto fuuta mawɗo mo jangitti ceerno hammen ɗon kam oɗon nganndi ceerno Ahmad Ibrahima Datti ganndaɗo fasihinte mawɗo ɗum ɓe waɗi ɗo nde sila hay Muhammad Saïd radiallahu taala anhu ko min e ceerno ibne e ceerno Aliyu wino yomin toɓitan ɗum mawɗo wi kala noon no men teddinirani mo famɗi yaltini haalis kew yaltini jawɗi baali yaltini bertoseeri yoondi laɓaani taake makko kala ɗe o heewaano yaltinde kanko sila haaji Muhammad Saïd yaltini kono nde o darii o wii min sidi alhaji Muhammad Saïd addaani mi ɗo alaa on kam mboɗo anndi ɗum gilacci ɗo oy on mboɗo anndi addimi ɗo ko kaawes Allah mo Allah waɗi ɗo o faami kaali hakkala ndekete wonaa janngideede nde woni alhaali ɗo ko geɗe ɗiɗi ko dokke Allah e neɗɗo o kadi yiɗa ɗum fasnoo ɗum wuura ɗum ñaama ɗum yara ɗum haa haa waɗi soodan no comci o sooda misraaji o sooda lamɗam o welno yimɓe ɓe e hokkude ɓe laawol Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Mouhamadoul Hafid ko ɗum waɗi joopiimo joopiiɓe kamɓe somi faayaano ɓeɗe jogii ɗo gaye ɗo kamɓe sappo e jeeɗiɗi wona feraade konngol ma ni mi nani e wittooji am e Cheikh Mouhamadoul Hafid woodi kaalal ɗum haa kawaakaman Cheikh Mouhamadoul Saïd nde waɗi Mauritanie nde o naamndiima kamɓe safarɓe ɓe so tawii alaa kanko Cheikh Mouhamadoul Hafid to winndi innde wiyeteende Mouhammad Saïd woni tengtinde ko kaalɗaa ɗo ko ko joofinoomo ɓe o joofinoomo Cheikh Mouhamadoul Saïd jeyanooɓe sattooɓe laawol Cheikh Ahmad Tidiane min on haalni kam ɗum wi nde o ari Mauritanie nde o naamndiima safarɓe ɓe mbele Cheikh Mouhamadoul Hafid winndaani e kaayit innde makko kanko biyetee Mouhammad Saïd ɗum tengtinde ko haalɗo wona e ma fellene machallah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah ɗum waɗi geɗel ɗimmel ngel ko oɗo sahaa duttuɗa ham naane to kalɗa wonde Cheikh Mouhamadou Saïd o heɓi laawol Cheikh Ahmad Tidiane e Ceerno Hammet Baba Ceerno Hammet Baba heɓi e kaay to on sérifaji mo itti o itti koye Cheikh Mouhamadoul Hafid walla ala on kañumni ko keɓɗo laawol ngol taw ittani e Cheikh Mouhamadoul Hafid wallahi aɗa anndi ko laaɓi alhamdulillahi rabbil alamina kanko Seydi El Hadji Mouhammad Saïd enen fof eɗen nganndi adima ardinde ko ceerno Hamme jaati e hoore ɗum waɗi men ceerno Hamme ko so korɗo Allah wonno worɓe heewɓe foɗidaniimo andi ko gadiriyanke wonno Seydi El Hadji Malick nagaari foɗaniima mo o jaɓaani Cheikh Mouhamadoul Mokhtar ƴaati foɗaniima mo o jaɓaani Cheikh Mouhamadoul Mokhtar hay noon so a yiino tan Sarif Alassane oɗo a ƴettitaa ko ɗo foni hemɓe min kam mi yiifatma ko hay koɓe hunde wotere ala kulli haalin kanko o hollaama o naatata halwa nde o jaggata on fof ko Dakaru taw Dakaru nden wonaa capital ko Lar to woni oɗan kadi hollaama sono dañoowo mo fof ko Dakaru kamɓe fof ɓe potiri nokku gooto ɓe tintodiraani kanko Cheikh Mouhamadoul Mokhtar hay Seydi El Hadji Malick ɓe naati kadi e ndeer jama heen aɗa anndi Dakar aɗa anndi Sambel
andi sawe so taati mali gon ɗon ɗon ɓe naati ɗon fof goto wo naati kono woni koye koñe e rukku muɗum tintodiraɗe kamɓe ndi lumiére ummi to mihrab fayi e maɓɓe ha ɓaɗi tan wayi to Sérif Hamdou Mohtar tottimo na ƴeewi ha e makko tan majji andi o gañima Sidi Malick noon eɓe kaala wonde nde ɓe jalti ɗon nde lumiére o yalti tan ɓe jiitodiri itammo ɗi tan o jaggi wutte makko o wi tane o jinggi ɗon goɗɗum jaabima wimo a han jingat ɓe jalti ɗon noon o ɓirli Sérif Hamdou Mohtar ɗon o joɗi ɗum waɗi Sérif Hamdou Mohtar hay hitande fof o wi so bargal darima pesgol gerte sa arani yafate kanko Hachimaji o wi Sérif Hamdou Mohtar tawde ko ni Allah waɗi jaggima an e hoore ma ceerno holɗum kala nde bargal dari pesgol gerte a arani jaarem hono mbiyata Jurbel mi yafate kanko Sérif Malick o wi noon Hachimaji wi noon Sérif Hamdou Mohtar hay o wi bisimilla wonne kadi on saaga woni ko ñooro ko noon omo wonde musidɗam hen Sarifajo o Amadou oɗon nanamo Cheikh Amahullah Mali wonde kadi omo hooli ɗum o ɓari so omo yaha tan o wonɗo galle kala ko woni e galle he ko an toppitto so arti kala ko ñablona e galle he on haalanamo o yoɓa kanko Sérif Hamdou Mohtar haali joni noon o ɗacci on toon kanko hitande o ara jaarem so ari noon jaarem tan Sidi Hadji Malick kañum kadi ummo Tiwawon ara jaarem ko wayno makko ɓe kala pesɗo gerte waɗi ɗum Hadiya Sérif pesɗo gerte waɗi ɗum Hadiya Sérif wayno ceerno men ni joni so tawi jaggi Amadou Sambal en wiiɓe Hadiya Sérif andi ɓe gaddat noon ɗum woni noon ha noon ɓe certi tan Dakar ɗumaɗa kanko ɗon o wimo wino salmina o wi ala mi salminitama so nden a ƴeftat sali salmina ni o waɗi o salmini on o yehi direct Cilon hakke ko ɗum jaggi ceerno hamme jaati a jaɓɓade mago kaltali ga wimo addu sakko juuɗe mi tottuma lawol ngol ko e saret o yettiri toon saret puccu tottuma lawol sakti jaari ngo ɗo noon kanko Sérif Hamdou Mohtar hay tottuma lawol ngol ko Sidi Ahmada Taha to Suufa futankoɓe hewɓe ene juuroyo on woodi ko won ɗon hay an sa dañi aɗa foti yettade ɗon suufa tinɗa nde dañɗa fof jaha jettoɗa ton futankoɓe fof ne oɗo ko Sérif Hamdou Ahmada Taha ko ganduɗa hay kamɓe ɗon ngolɗo laawol oɗo sisi mo kalnamami omo futore hande e Kanel feewi ceerno Seydou Sora en fof ko hen gonno faami ɓessaw on joni hokki ɗum Sérif mo kalna ɗo andi Sérif Hamdou Mohtar okki ɗum o Sérif Ahmada Taha on Sérif Ahmada Taha hokki ɗum ko Sidi Salik Limamul Wadani o noon woni mo jinmami famide ala ko neɗɗo moƴƴo mawɗo on kañum o guinnenmi tanirague lamguel on hokki ɗum Cheikh Tidiane mubacharata eyyi sabu e nder ɓe wonno nayoɓe Cheikh Tidiane nelaɗo wiyannomo so ɓe gari e ma tan sartu lawol ngol nde ko ɓe nayo kanko ko e nayoɓe hoje kanko noon sirru makko no hawni han acca Aliyu am eyyi sabu e tegtinde kadi ko kalɗa ko wonto jimi kadi wonde Chérif Mouhamadoul Hafaz oɗon e haala ɗum ni e deftere muɗum Sidi Al Arabi leliɗo raba o muqaddam Cheikh Tidiane leliɗo raba o deftere makko to waɗi charru munitul murid omo waɗi ɗum charru omo haala hen wonde omo joofo hen tato woɗɓe walla ɗiɗo worɓe ɓe ganduɗa ɓen kañumenne koto Mauritanie ɗo ko Chérifaɓe kono ɓe keeɓi lawol ngol koye Cheikhna Amadou Tidiane direct taw jiida e kanko mo Chérif Mouhamadoul Hafaz kamɓe nayo ngarno goto o ko ɓalejo mo kaheji sikki tan so mbawi ceerno Ousmane Ka ne woodi ɓalejo kaheji ne woodi ne woodi alhamdulillah mo haɗɗu deftere mboɗo jogui deftere nde machallah alhamdulillah jogui deftere nde wadde ceerno Amadou Mohtar mo ay yo kanko o waɗanno ko sappo e ɗiɗi o walla sappo e goho Hamdou Mohtar hay
laawol ngol koye Cheikh Ahmada Taha sabu tagi mbi noon to mbiɗa ɗo to kalɗa hon ɗon Hamakullah o eyi hama aɗa Hamakullah kañum ko sappo e goho to on ko almudu mon ay joni arti e neɗɗo he on Cheikh Hamahullah ko on o ɗacciranno galle o wondiri e mum noon haa goɗɗo no wiye Cheikh Mouhammad Lafdar on ko sappo e goho ari toon to Ñooro o wiimo an aɗa fomba ɗo tan aɗa bonde ɗo tan ceerno ma o jaɓanima hokkude sirru laawol ngol haqiiqa sirru laawol ngol haqiiqa ko min jogima armi hokkuma jooni Cheikh Hamahullah hettima nananimo o jippi ko ɗo galle Cheikh Mohtar nani galle to jippiɗo nani oya woppito galle o ari gay mbima men tawi waaji o ari jaari andi ɗannima oya accama e galle he woppi galle o yalti woni gay hankadi ina wondi e oya onna okka ɗum sirruji no okka ɗum sirruji no okka ɗum sirruji o wi seede muɗum ƴeew joni yimɓe no puɗɗi arirde e ma ɗum waɗi mi annda no wayata somi suusat haalde ɗum ɗo darbel misali masalan Cheikh Mouhamadou Mokhtar Khaye ummi arti ummima Sénégal arti Ñooro o arani salminde ɗum balɗe ɗiɗi tati kanko noon o ñalani mo Cheikh Hamahullah eyi Cheikh Hamahullah an ko an gaccirnomi galle so tawi kay haysa yalti galle o kay so anani mi arti galle ɗe ɗemoɗe ɗe ina kuccoli ɗon ina jari goɗɗum aranno kay mbiya kam ko ɗum ɗo ñabla ko ɗum ɗo woni gay ko ɗum ɗo kiri gay mi yoɓami toon kono joni so tawi nde leyɗeɗa ɗo addu joni so gaddunomi ko gasi joni ñamale nayi dow men nani hani ni hanani mala on wimo eyi mi yi goɗɗo koni on teddude sappo e goho o Mouhamadou Lafdar no leeli Ñooro ƴeewi ha toon on no Cheikh Hamahullah taw no jogui yimɓe amen ɓe fof masalan no pamirta ɗum yimɓe amen ɓe fof notima ko yaawi anduɓe ne kadi ne jeeya hen babam noon bam makko ko Sadio wiyanke o wi Sharif Tidiani o ɓuri moƴƴude ko sappo e goho o wata jaggude kono wona ɓen ɗon goni seeɗeɓe ma seeɗeɓe ma ɓe ko ɓaleɓe en on sanga kanka ɗum waɗi kanko Cheikh Hamahullah o noota o huɓɓi o jalbi o jeeɗi safalɓe sarakulleɓe alpulaɓe jogui doole sembe ha waɗa e ndeyare nde ganduɗa ila en 41 nden tigi ittimen Ñooro addimi ɗo addi Sharif Alassane Tamba ha yiide sudi ha tan wasayi ko haare kadi ittimin Maroc minen ko jeeyo lelani men Mauritanie jeeyo lelani men Madinatu Munawwara heddiɓe fof ko ɗo nogas e jeegom walla jeeɗiɗo goni hakkude Sharif Alassane e Nelaɗo ɓeɗo fof noon ko ɓe sappo ɓe jowo Madinatu Munawwara e ɓe jowo ɗo Mauritanie ɗo ko heddi ko fof ko Maroc leeli minen Sharifaɓe jaari min kaɓi Maroc min kafti fuɗɗi kafti ha min ngaro jaari suudu ɓeɗo ndu deftere wa Hassan en ɓen bon miɗen goɗɗiri e maɓɓe seeɗa kono ko mama amen o sinki Fas ko ɗum waɗi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu jaɓani wadde zawiya o tuma ha yeehi Moulay Idriss al Asghar o jibini ɗum ko Moulay Idriss al Akbar on nana leeli Zarhouni yaajo juuroyoɗamo toon ne kadi Zarhouni on jibini ɗum ko Abdoullahi al Kamil on jibini ɗum ko Al-Hasan al Muthanna on jibini ɗum ko Seydina Al Hassan on jibini ɗum ko Fatimata e Seydina Ali on jibini ɗum ko Nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam est ce que a faami ka ha joni noon so neɗɗo andiri ni ko hari ittimin toon hari ittimin Maroc hari ittimin Mauritanie a renata ko hay sa dañi hono no ɓeɗo seeɗa moƴƴinɓe dartuɓe ni a sori ɗon holko heddanma hen holko dartata timmi ɗum waɗi Sharif Al Hassan wi baba wondu e maɓɓe ha pottoye ñande e maɓɓe yamati ɗon noon darima ha ñande e maɓɓe yamati inchallah kanko a faami joni Sidi Salik Limamul Wadani woodi ko ɗaccanmami hen seeɗa anda sono susat ɗum haalde kanko Sidi Salik Limamul Wadani sa wimo aɗa yiɗi lawol Cheikh Tidiane ɗo ko gonga e ma
ko gonga ema hati malaɓe tati o jeehe nder ladde hollumama machallah vraiment ƴeewo kanko sidi salik l'imamul wadani ko ɗum waɗi sibil haaj hamad saïd yi tokora am min mbiɗa jogii silsilaji 5 kono nayi ɗi ɓurtan hutorade ɗum waɗi minen ƴetti ceerno hammen ceerno Mouhamadoul Mokhtar Khaye sidi ahmad taha soufa sidi salik l'imamul wadani meɗen mo minen sidi salik l'imamul wadani ko o minen gaa e mbiya silsila hel faɓɓe eyo joni wassalamu yimɓe alhamdulillah machallah en beltima kay heddi hon kono ɗin kam a jarani eɗen mbawde eyyi